ngal men bakay ma en gasi o do bab gorel bab gorel andi gornam leysan ko gorko juldu kanyum wonno gando tewdu gandal kanyum ni mataw on may non otan pulle men da furiti no ga adda do darami on sa non bawmuli men de ko dum non wiete namade ci kara ko barkete wunde wiwi namal fu ci kara ko sunu gubul haydo be lotano do joj kubil kelmi ngel wundo ko namari mo ki wonno don de tupi hen bangi don be lotano ala der lotir ni jo non mayi adda ma jamata nan kay dum ni ni adda kadi ko bagi kido mi anda ko wute mi anda seka ko ma wupe upa ha labi dum ni ni hankari mayi do lotama ha gasi lire e wada ma ni e sarati lugie e jonnon be kubi jeyngi be madnani be dumine hen deke bab gurel do wondo be ndani deke do bari do ko jado iko dani e be fari abou fari ha yora i tan mayru jodi ha buri deke mayru natam tan mayru wadi golla golla way i bi ñor ngay bi onon kam woron kam hol kalma hay di ko mi ngali babira mi tore teltel ha wuro hidi bab gurel ne bayri ene bayri tan fuji niti nani goram eh joni yimbe koti o joni ha boy de ko fini o wani tan dum o yide ngene duuji o ndari o yani jam yonon bedo kam ko yimbe gaynan ubut yim fo ko ngopo ko dum kam guut Allah andi ko kay wuro holko furi nawrude beedo may don tagal makko wi mata ko kalmi ko o ni yiti ru yi mata haari yo darabe oi mata haari o yi gata mi naatu ko on mayda halta baba mi don wuppade makko andi den ko sangeji wundo sange wundon wona dum do wona mir baba acci don fadi mum don galle mabbe tour duru akanko no wani nen hen way o riyade ko haw may koy demba way abou kan abou kan ci hadi men vraiment